tawa neɗɗo suusade ɓe wawa okkiɓe jawdi jawdi hattamani balle la no hoddude balle la noddiɗo ceerno jabbo kaw makko giɗo jangi bambaɗo ko garmi yettude siɗaɓe ko inni pari yahi fas gaɗa kontino ko kanko ceerno jabbo tawi omo yano Sénégal watiɓe mbimo jangi bambaɗe waɗi ɗo e hiɗe tan guite makko ɗe camri gomɗi pullo ko mbawɗo wadde ɗum on gardi on kay ko kayi jeeyi bambaɗo on tan bambaɗo lorta ko on jii salat fulleɓe jolfuɓe seɓɓe Fuuta Torankoɓe leƴƴi ɗi fof ñalawma ñalluɗo hannde ko hade leñol yimɓe ngoni so yimɓe hewɓe namtinaki somin kaalingol konngol ɓe cikka ko hoccogol ɓamde lappanmo heewi wona ɗum woni hade leñol a yan lami balle ko tubako woni sofere makko on wiyete jotti somo yortima e wallam makko tan gasi mi wi on kata sofere ko sofere gongowo he wallam mum sa asidan heeɗi bamde fayɗo fowru haali konngol gotol fowru wi cuuɗi ɗi fof ɗi fotani ɗum kono suudu garanke ɓurani so heɓan toon nguru kecco heɓan nguru jorɗo an lamin balde anan ko hoɗum walde ko lamin balde balde la noddiɗo Alaji Mama Jamaran ɗiɗo fof ɓoggi heɓete ko e barke heɓete ko e teddungal lamin balde neli kam e nder aduna wona fula du tan sabu kaset ala mo andi ɗo kasetti ha tahi aduna no jooɗi ɗum fof somiɗo waɗa bandaji am mi rokkira numéro téléphone ji am min jangi bambaɗo e nder wonɓe cuusoɓe kam nodduduɓe ɓe dokkanmi téléphone o wona ñagueteɓe dogaɓe ɗe woodi jiiɗo minen tan wiya he waji yimɓe ɗi gaari ɓe duwaɓe e rokkude gaari numéro téléphone jangi bambaɗo Koli Kumba woni Kolda Koli Kumba kilo e liba jeenayi laabi ɗiɗi gara jeegom goto fawa hen gotel ɗiɗi o rewaɗo gotel gara jeetati sakkito seeɗo o woni numéro téléphone jangi bambaɗo Kolda soɗon ɓenni numéro téléphone am Portugal caggal indicatif o jeenayi jeegom gara hen nayi mbaɗa joyi mbaɗa gotel fawa ɗon jeeɗiɗi gara tati fawa ɗon kadi jeeɗiɗi takkito joyi numéro téléphone jangi bambaɗo Dakar télémobile ko jeegom nayi jeegom woni jeegom e ɗiɗi heno ko nayi o lomboto e jeegom e ɗiɗi woni jeegom nayi jeegom jeenayi laabi ɗiɗi gara he ɗiɗi sakkito nayi ballilla hoddu ko haali ko wona fenande hoddu mi hoɗantamo ala hoɗande kala kala ñamde tawɗa hoddude hoɗe e nokku ko haqiqa mi haqiqa hoɗi ɗon tubakoɓe fof ɗi ligganol amin o pilmor minen joni joni o ko tubako minen jooɗi ɗo e leydi Suisse ɓe jotto e
mbima jikke ɓuri jawdi jikke ɓurani jawdi sabu sehlagal wasɓe ɗiɗo wattinta balɗe tan ñande tati wiyata on ceerɗi ala hirande hatta jamma ara gol ɓoggol min guddi miɗo jogii téléphone am France miɗo jogii téléphone jam Espagne ko noon to jaandu fof miɗo jogii téléphone jam Allemagne ko noon Belgique ko noon ɗiɗo fof nokkuji mi yehii so bambaɗo woyi ƴettude sac mum ngabbude escale aji avion a accata kala ko bambaɗo heɓatno jiɗede wawata so leñol ma yiɗima tan a heeɓi ko ɓuri a yi hande so a yi baba malɗe netti yiide hande heɓna ɗum woni jingane ko ɓooyi fof jolfo hande a yeyta ɗum kadi ɗum ɗum jabta fula ɗum teddoni en jikkodiren nanggodiren ha hande eɗen keddora jonano ara he meɗen hande subaka mo anda hono koddirɗen mi watti nande ko hawni mi heɓna mi jiiɗa ñaagoyade pulla gorko e nder leydi Europe pullo wiyama min miɗo yinno ko to meɗen ñaaguiɗami to Afrique a hawri e bonɗo kala ko pulla gorko ronki waɗande bambaɗo e nder leydi Europe jolaka mi meeɗi ñaagade pullam goto wi kam kanko fof koɗo mbimi janggi bambaɗo ko mayde anda koɗo siko koddo war giɗuɗa walla mali mayde anda kawɗe pulla gorko goɗɗo wi kam aɗa andi so jibinami mbi mboɗo aduna ɗo jibinɗa o yergi jeldu o wi ɗum haali ko fuɗɗi mumen mbimo an gañi haala o mbiɗa andi ɗo jibinaɗa ɗum koɗo aduna ɗo naalaka so neɗɗo yiɗima keddinima o hewata peloje ma aɗa jogii giɗo ɗo kalɗon fof ko peloje wona ni ponnoɗa wadde wona ni ponnoɗa yiide giɗɗo mbaɗɗi heddi hay dewgal Allah dande en dewgal demarde wakkilo mi mate debbo wakkilo mi mare ɗum ko kata kaalisi e mayde yamde sabu suka gorko kala mbalduɗe e dewgal mettuɗo yarti kallugol ɗon kelta oto tikkere mum nde ɓuri tikkere mbaɗode sikka hay sofaraɓe ɗi tawa mbaɗa min jiyami nan ɓoggol lamin balɗe lamin balɗe sappo oɗon woni premier mo hitande guluji ɗiɗi e goo o ndu lewndu joɗɗen joni lewru tubako ko décembre uƴide janngude watta goo filmi o filmama ñande Allah mbaɗimitore novembre maayi ko hande hoy to